Kena ada. Dubai garet. Ya. Macam ni ada fan sejam ni tau. Masyaallah, jawab mah. Tahu Ali wallahi. Masyaallah. Masih lagi jauh. Este tadi perjalanan kembali ke musim lalu. Aceh menacap balik Polka biar kini berusi dan ini. Lepas cuci hasil. Este plus. Ini mau baca dia aja. Aceh balik Polka biar kini. Miragel Trantingin Desa Merut Besar jadi joki. Acha balik tu masih bawa kele. Tinggal kami aja. Acha.
Ay kala kita damaski aduna ila karanu kujungam gorota dia. Ay hore be ali ba aduna ila karabe gari. Ye minan bian achamen to do. Ay minanani ay hune biara do. Ay hore be Dubai be ngoni. Ali hando ko pari fetu. Subhanallah. Chambare kelengar aju de mada pali rodao. Ay DJ Merci. Acara minan kele mada rodo. Ay acara be Dubai be ngoni. Acara sila mande.
Dadi Cokke rumano gorko pullo biiteɗo Diallo Jugadu ɗi Sara teddi ɗo wiyete Sara Dadi Cokke Ali Sira ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓiɓɓe saran kulleɓe ɓe ɓiɓɓe jolfuɓe ɓe jolfono wi fo deme garay amul payi dema tarde seɓe mbi janema siguma barkele mo toñadi e soɗon ɗonni bandiraɓe saɓe ni duuma domo santo domo tema turo womo bandara alete ayi bandara aali ɗaɓiɗiɗi ñamete haako ko ñaame leggal ngal waɗe awdi an ka bandara so neɗɗo ñaami dow ñaami ley mbiltaɗo hakkude ɗo seydi ba albarka ñande Sara Dadi Cokke o adimi okku ngaari bawri deedi wiyete Italie nde o taƴi piye o wayni omo artano wiyete Kanape o wi ba Camara leba seedi kawren Kanape min kawri Kanape albarka ngaari ndi min Diallo Tidiane Moussa Alaji Ali Boy o woni boyero kala ñalaɗo ero yottoɗo o woni Oumar Ngaboyade woni Oumar moƴƴo nafi o ko baɗum suma modi boy ñanaɗo wiyete Sare Goubou Ndiémé ƴellane ɗum wiyete so neɗɗo towama towani ko tolɗo raɓɓiɗi o ko ɓi ñana Sirandu e yeɗo Sirandu e Sadio Sirandu o woni Diallo Oumar Sadio so neɗɗo ñalama yaade tawa koyngal mum nokketake ma jiida e o mate onon ngala kido juuɗe mon dow waji juuɗe dow emina juuɗe mon dow juuɗe mon dow hey mbaɗe kelle ace hey mbaɗe kelle juuɗe mon dow est ce que on pari wanda juuɗe mon dow yimmina juuɗe mon dow mbiyana kam Ali lude Janda
Allah waɗi ko han jiiɗon ɗum e dewski bobo miɗen ɗum joɗiri concert meɗen 31 décembre ha Sare Madi e fansiji ɗi on keɗaki o balle min seeɗa sécurité sécurité hawɗo balle min seeɗa tan ɗum doja